Gigi, merci. Dalika, bismillah. Ay konon tigi jagraf bandira musibe teddube bismillah mon e rubrique mon société dum non alay sagotan njehen ha tonto a Saint Louis a ton non wargo teskama ton a tiagal ndebe do sukabe rewbe jubbintuno ton fijirde honno a fo gaynde woni Simba gaynde ha o do suko gorko kay wasi hen fitanu mum taw non ko juwado labi o wona ko dum osi en jahat ha tonto amon kat mo geje way a ton kadi won suko debbo a bas de ton fitandu makko dum non ko tiagal wande o wadano avortement clandestin taw non kanko be koliti o mo yalti tuno au même moment e sukabe worbe ido o goto kam wadama teb weddama e suudu dumbirdundu goddo kam o do saha o yita ka taw kanko non wasi a fitandu makko a tiagal de o wadno on don avortement taw non rewani lawol bandirabe musibe teddube hande ko dum bunno tentude e rubrique mon société da hanya. Merci Dalika mbida sumbu gaindo ko holton Simbu gaynde wadi ko tonto Saint Louis kanko non be kolliti wonde ko suko gorko garnodo gam tawtorede den don fijirde woni Simbu gaynde ko hen kay felte mako difta taw non ne difti dum lafa mako bala taw non o difti do dum kanko mo jeyano e folio ngaji di dum non addi ton podi ndure ha kanko ni o hebi hen yuede dum addani mo waste mako hen fitan mako mo lafa mum diftanoko dum don sabi kadi ha on don wala mbiye ni Simba gayno hebani gasde sabu non be wadbe dum organiser kambe kadi odo saha abene ya sudu dundurdundu da hanya en ma jandum don na adde cedele kewde hay so wona ni wargo mais saha ayet be mbado dum etako tali so tawi ben be jalti be gonata koy riddondirde e sukabe imagine toi cukalen na wawi terede hawray auto wala ni yana hela wala ni gede godde ngananda horema din don folio ngaji na wawi dum addude donc ko sose mo ngananda il ne faut pas voilà autorisation effectivement voilà ben nam fe autorisation du coup so be dañi autorisation donc moddiat hay so tawi wodat hay so tay ko yimbe tato hanayo ngarambam ngam wadde couvrir on don événement sabu non be kolliti wonde dum don fof ko hani kay weltinde sukabe mais so tay ko weltinde sukabe ummanibe hani kadi tiadele e bonandeji e wargoji na teste hen donc dum don na foti wadde de éviter no feewi da hanya. Merci Dalika, c'est important que Karla et que Fatima. Mais bon, en tout cas, il y a des études là quand même. On attend de voir le dossier. Godumdum, il y a une dame là qui a avorté sur le debout. Eh, quand Koko Bado a avorté, tu as un rewani là où tu as un grand avortement clandestin. On y a des bonnes réunions. Effectivement, tu as un docteur Yumirma. Voilà, la famille, quand on tigui yari, John, quand on a un lycée Wande, on a un wide, on a un gandoda, quand on a un mendi, on ni jabbi kané ko kanko wadi mo dum don voilà e der dum aussi o rutti tiagal o yahi o wadi avorté par la suite non hen o yadi ha joni e suko gorko to hôpital de o yahi ton non médecin o mo tawi ton on wimo yo naw suko debbo to centre de santé burdo mo badade jon non de wonno kanko suko debbo o yidano jignabe makko anda kanko ko redu dum sabi kanko sali yade to centre de santé o rutti to galle mabbe ko dum rewi mo non hawo wasi fitanu makko de we yewi non be kolliti wande kanko ko baddo avortement clandestin e der dum aussi copain mo ko mo ganda kanko woni elmendi kanko nanga be kolliti aussi abe foti mo uddude 1 an dont 3 mois ferme kono copain mako goddo hono Aziz kanko non be ndiyani mo taw be kolliti wande kanko on ko dogdo voilà hala ka kam ko non yari la question anek mbida ko mendi le mendi la kanyum ene jabi kanyum jeebido mendi tilande ndo yahar wode avortende tende o sellande mendi yade mako hôpital encore effectivement nde mendi yada no mako pourquoi il a été quoi il est coupable quoi ba en tout cas be kolliti wonde kanko walli on don suko debbo peut-être e hala makko parce que ko kanko haali dum do eden gandi kam maydo halata mais d'après ko mendi haali ko o wi kanko o wadi reconnaître kanko jibini cukolel gel kono de suko debbo wadano avorté kanko holliti o tawaka dum mais dum don fof e voilà dum don no haali mais dum don fof henanaki monsieur le juge dum sabi ha kanko o tajanama 1 an dont 3 mois a ferme da haña kanko non goddo kam ko dogdo ko wadi ah ba be gol be kolliti kambe dido fofo yalti tuno i on dia eh ko la ma ya avort wi an hedal ko la ma he
Je ne sais pas si vous avez un problème. What estimate ko badda ko bada protéger hoore ma parce que imagine kanko yinno wadde yaltude e ngandama de don tiadel mais do tagane ba dadde hen dum non de tiadel de don testeté hen ke yimbe de pour par wattude hen hakkilay me surtout ma wad anana ganada ma yimbe me ma yayartel sa nani dum ni an hakkilma be dum do hono ne mi jorto yardu dum mais e di don condition ngati wal e di don circonstances gono djema an jitta tan fanti yo ibe ma dum te a wadat tan mais dum do arandi jeena ba ko be biyata ko ce qui est fait est déjà fait neddo so tawi Allah wadi ha won ko hebma an ya dañ fartange mbawa wadde assumer bada assumer sabu dum don aussi ko kam dum tan yaltintuma e won hene gele da nek c'est important to wonima no bimam a jara o wi kam mi jari ma gollam jodi pewi me haa daliga société gollam jodi pewi jen regi ngarten jari ne jenabli e rubrimen people